Leñol Fulɓe hannde tampi, lorliima haa teeŋti e bannge hirnaange Afrik. Leyɗeele ɗee ɗoo eɓe tampi heen no feewi, te tawaama haa nganndanɗaa hoore maaɗa ko ɓe mbarata heen ko ene heewi no feewi. Te heen huunde alaa ko saabii ɗum so wonaa Fulɓe hono maɓɓe caabotoo warngo maɓɓe. Miijoɗee, so tawii ko a arii en pecciima e cuuɗi cuuɗi, ɓee ko jaawanɓe, ɓee ko maccuɓe, ɓee ko ñeeñɓe, ɓee ko tooroɓɓe, ɓee ko Fulɓe. Suudu kala tuuma wondu ndu weeri woni suudu Fulɓe ndu, so añɓe ngarii mbaawaa seerndude en, mbara en enen fof haa njoofen. Jooni noon wiyee en mbaraama. Alaa, ko enen mbari koye men. So en njiɗi ɗum ɗoon natta, alaa e sago ngoongɗinen enen fof ko en Fulɓe. E oon sahaa piɓondiren, sirlu ma hoto gaño ma anndane ɗum, sabu so anndaniima tan bonnan ma. Ndeen noon, so tawii jooni noon pecce gonɗe e nder men ɗe e njaltini ɗe boowal, wonat damal ngal ngannduɗaa gaño ne waawi rewde heen mbele foolde en. Banndiraaɓe, ngartiren hakkillaaji meɗen no feewi. Ngonɗen koye usteede, te ustogol meɗen wonaa ɓural nii e koye meɗen, mi haalaani hay Afrika hoore mum.